Naturellement, je ne pourrais pas vous donner l'identité de ces ministres. Mi wawata mon haalande inde jagorɓe ɓe so en jottima hen noon ma on tindum e suudu sardiyankoru ndu sabu tuumaji pawetede e dow ɓe jagorɓe kidde iwrata ko to suudu sardiyankoru ndu e caggal golle de ɓe gone wadde maɓe uddid hen yewtere nden noon ma on andu tigui rigui holmo woni ɓen jagorɓe kidde joyo ko mbawmi mun wiide tan woni doggol ngol wona don haadi oɗo saaha koɓe joyo kono eɗen jokka golle de te dow e jonte arore mamin rokku mon inde jagorɓe godde kande ñawede to suudu ñawirdu wondu to suudu sardiyankoɓe ɓe hono no mbirumi ni ɗum ko lawol keeriɗo ko haute cour de justice nandani e cuuɗi ñawirdi goddidi kala jagorɗo tuumaɗo bonandeji e golle makko ko toon ñawete. Des infractions sont justiciables de cette haute cour de justice.